Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jawwali mon ɗo gandi so pullo amma jalde mais vraiment hande mi yiɗa jalde ni vraiment bandiraɓe ɓay depuis ne son excellence haali manam kanko mbo ɓuri yakade bawo kontinde golle ɗe woni suuɓi ko monsieur Amadou Ba bandiraɓe so jii ƴewon direji yimɓe hewɓe naton walla gonon gales jiyon commentaire ji batteɗi walla natoɓe tan ino ƴatto direct bandiraɓe mi ɓoyi on yide ɓeɗo darande maɓɓe na Macky Sall ɓe gañi ɓeɗo gañi tan ko leñol men ngol ɓe jiɗa yiide leñol men ngol joni on pamani ko e mon kam probléme o wana Macky Sall sikki tan ma ɓe jaɓano walla ɓe nantano komin kalɗa ko walla ɓe ɗamino ko affaire nafigiya walla sababunde yidde pulago non min ko gonanmi ɗo ko kala ko kalmi taw on ƴewtinima ma on gandu koko wodi mi on min to bange politique mi abborta neɗɗo sababu kombo leñol mi abborta neɗɗo sababu mbo walla kam ko gabburanmi neɗɗo ko mi yi'at e nder ɓernde am he taw ko kanko ɓuri moƴƴude e dow leydi am he ɓay toon wana an hoore ma tan ƴemeta ko enen sénégalais ɓe ko yahata million ji sappo e jeɗɗo sénégalais donc ɗum a wawa an larde yi'ande ma tan ko ma ndara ko ɓuri moƴƴude e leydi men ndi ko wana ko ɓuri moƴƴude e sopullo arɗo non ko ɓuri moƴƴu e leydi men ndi darta so diwi to président ji affaire député ji affaire maire ji ɗum ɗon hande kadi neɗɗo ko larta ko neɗɗo jeyaɗo diwan maɓɓe ɓuranta on kono soko lamtoɗo leydi ndi en général bandiraɓe ton ko ma ndara ko ɓuri moƴƴude e leydi men ndi wana ndara oɗo minen bokki diwan ɗum ala toon min e jiyanɗe am min mi daroranano son excellence mboɗo heɓa hen goɗɗo mi daroranani Amadou Ba mboɗo heɓa hen goɗɗo komi yi ko ɗum ɓuri moƴƴu e dow leydi men leydi Sénégal ɓay Amadou Ba ka son excellence ko yimɓe nanduɓe seeɗa kamɓe ko ɗo ɓe liggorta on jii hoko fof ɓuri yombude ko ɓuri webde dal ko jakkugol awa hande ko ɗum heewi Sénégal manam nafigiɓe no kewi ƴeewa tan lancugol suudu e darnugol suudu hoko ɓuri yaw on exemple jimmi on waɗa bandiraɓe ɓeɗo ɓe yimɓe ɓe gañi tan ko leñol men ko none ma haalaji anani mi yii none ma commentaire ji bonɗi woɓɓe naata e direji amen direct salminta bombo ƴapto onon fulɓe bandiraɓe laamu ɗum e foti ɓeydude darade ɓe dari noon ɓay vraiment ari ha niveau international ɓe nangayade yimɓe waɗoɓe ɗen ɗo gueɗe mais vraiment ɓe poti ɓeydude no gandina wano sopullo ardo en ni Allah okkani minen jawdi Allah yaw ɓeydu kono somin gonino jomaɓe jawdi bandiraɓe ma won gueɗe laamu ɗum e sawratano ɗum sopullo ittanno kales makko ino sawra ɗum ɗon ha kala ɓiɗɗo pullo taw ino yetti Allah e gonɗo sengo en waɗino ɗo mboɗo haalana on manam gueɗeje tati komi watta bimi on wonde sicario so nani ko woni sicario ɗum woni wodi yimɓe woɓɓe ɓen ko yobteɓe si a wawi wadde a yiɗi wadde elminar goɗɗo an on a yiɗa ɗum wadde an o jaati mais ane jogi moyenji ko ɓen ɗon yimɓe jiidata bandiraɓe leñol ngol yontino jomaɓe men jawdi ɓe ko poti ɗum ɗon dartande feere
ɓay vraiment neɗɗo kala deedaɗo jasɗo ino ara ƴatto leñol men ngol fof. Bandiraɓe, Amadou Ba depuis to mamaji mum to ko ɓe Sénégal en ko Sénégal naɓe yimɓe daro ino mbiya on ko mo Guinée. Bandiraɓe, ɗum ino hawni te yo en ɓeydu darade daroɗen kaɓoɗen ɗum ɗo ko ɓe mbatta Sénégal ngal lamdigal yimɓe enen fulɓe ɓe yaade affaire certificat nationalité. Ono gandi mi haalino ɗum, min mi hawrano e ɗum, mais so mi hawrino e ɗum ma mi dañ caɗele, min mi lamdaka ɗum. Min so pulo min mi lamdaka ɗum, so mi lamdanoma ɗum ma mi dañ caɗele, mais ko yeccere Allah mi lamdaka ɗum. Mais vraiment yo e daro e sababu nde ɗum enen fulɓe ɓe bandiraɓe ɓeyden jokkodirde. Hare leƴƴi ko yiteno ko yonti ɗum wona. Donc bandiraɓe fulɓe nangodiren ɗum woni ko moƴƴi e men, ɗum woni ko moƴƴi e men. Ɗum no bandiraɓe calminama, yo jam ñallu e men.